mbaɗa tan aɗa selli vraiment saloma pa addu kay saison o ñangal weekend addu kay saison mbiɗa fot ɓowlin yeeso parce que sa yiɗo tan ko woni wallay sa yeeso ɗo ko ɓen woni a ñan to ñallo ndaani to ñallo yaɓi arti ko ɓooyani ko dammal ɗo rek dari noon dartindaro to ko gallam gattaw dammal galle kadi ana probléme ma probléme jam ne mbayno leydi gasata par ce que min ko gummiɗen Fuuta faade hannde ko ɓernam nde ɓuuɓay ɓerde ma kay ɓerde ma meeɗa ɓuuɓde par ce que an ngoɗo yeeso ngo meeɗa meeɗino ɓuuɓde kono wayri ɓuuɓde te kadi an mo jimi o a wona ɓuuɓnowo ɓerde i mbaɗa ko hannde wona hanki de wona nde wonɗa yamde de rewnomi ma cikkannomi ko pulaar wiyata ko so mawnima nattu so mawnima nattu min nomi mawnani abu kalisaji il faut ganda min ko saham jartem taw min mawnani taw oto fof mangu mi yiyani taw mangu ko an mawni a mawnani kadi a ɗaminaki mawnude o ɗamini mawnu kono mawnani taw andi ko jiɗmi haaldema yaaduma ndu gasi ha laaɓi he hakto nguba mi wiya hakto nguba min yiyadam gasata kalde yiyadam gasi tawde comme maayo eyyi wallahi mi wima noon ko min resnama aduma ɗo e Dakar wona so Allah jaaɓi mi wawa debbo jahowo mi yiɗa debbo jahowo debbo mo ganduɗa à gauche à droite cuurel ko mbiɗa leggel ko kalɗa jamma e ñalawma sukaki yiɗi ɗum wawa continde ça ne peut pas continuer an min somi yahano yiyata kam par ce que ni yiyatami de putoyam koye mbette somi yahano wawa an koye mbette jibinɗa mi jibina hay mbette kono so haajam so ari somi hoore maɗa hawte e mbette mi nanima e galle jooɗo ñande fof mi wima min comme jahowo an wa kam joƴƴinde ɗo en an ko mawɗa kam nafde hankkadi haydara wawa kam nafde haydara wawam nafde haydara iwata ko ndewruɗa em nada haydara wawa kam nafde hankkadi a arti e kombol ma jooɗo somi arti garti fof waɗanma mo hamsa jara mayde de alaɗo yurta hay ƴakkuɗa wawa mayde mayde alaɗo yurta ene ummo dow ene ƴetta res ene toɓoɗo hakkude ɗo minde mayen a mayde bonde sappo ɗum andi ɓuuri hebbite famɗade gon kay a mayan taw kay wallahi mayen taw a mayan mayde yimo yi kam andi mono wallahi wallu daariɗa koye nangue hoore ma mbiɗa ko an to pied la route on pied aɗa waɗa ko welma e ka mbabba kaw kawriten fof tourna à gauche à droite wiyam noon de wonade ka mbabba kaw ka mbabba kaw kawriten fof tourna waɗɗo min mbi ko anati tourde mi ɗo noon so wona kawren ka tourneteɗo woy ka tourneteɗo woy ko wiwam ka mayo a mayde ha pari déjà jaaha nalla saha mbaala par ce que neɗɗo wona e galle ha 1 heure du matin 2 heures du matin on kay ko toon waɗi gattaɗo tawa mboɗɗa ni toon waɗi ko musma ko donc an min fawma ɗum mawni han kay jooɗo place ma andi ɓuuri labde famnade yimɓe so mbawi wurdude debbo ko sen mbawi wurdu yo gurdu so kebdiɗo gandanɗa hoore maɗa mba natti hamodirde natti famodirde natti ganduɗa hoore maɗa nandirde yo certu astu awawi selle tawi tam tawi ngalo waɗi na silla min de ko jaam aduna hamɗo erde par ce que ñanden mi en kaldino mbimama mi arɗo aduna hamɗo henna kom jiɗɗo kala ko mbannoɗa e ɓerde ma goppa ha laaɓa sabu hande an e faari bari kono ɗon ko jaggodirde jiidon yumma jiidon baaba sabu hande ko Allah rendi moon suhaaɓe moon tan jiiɗi baaba goto ɗum a wawa ittude kanko wawa ittude min noon ñaaguima ko siko Allah e nelaɗo ya o haalka gara kettoya galle to mbarno ɗon hanki heccenkini so ɓurani hormon ɗum tan adduna ham ɗon gara lowruma ha toon kamɓe mi haalde e maɓɓe kam fof ɓe mbi soɓe keeɓi ko ɗum ɓe jiɗi soɓe keeɓi ko ɗum ɓe jiɗi sabu heɓe gandi to gonɗa ɗo go seyɗani naate ma kono a wona neɗɗo bonɗo ɗum ɓe kaali ɗo caggal ma ɗum noon ɓayde ko noon kamɓe ɓe jiɗi garta minen jinmi ko garaki ɓe ha eyi Allah jarama jarama kadi ko ni julɗo waɗanta bal kadi neɗɗo kadi jokkowo enɗam Allah jokkat balɗe so sago yitere wayata sabu min e faari bari duuɓi hay goto anda no fusi haɓen wonde e gande hoɓɓe aroɓe e hoɗɓe wuroɓe hay goto anda komin nawɗiraɓe cikkata komin jiidi yumoyɗa aduna noon iblis wawi julɗo wawi kefer kadi iblis arata kono min ɓe anda foof ko adi ɗum kadi bonɗo bonnan
kadi bonɗo ene bolla ko wawa fiwnude par ce que min a bonni neɗɗa kam a bonni neɗɗa kam ɗo e wuuro he bandiraɓe fof jeeyimami Fouta kam haala mi susa rutade Fouta in Fouta ko mbaɗmi to ko mbaɗa susa rutade torɓe mbarma goro jokkinma ni an ka mayde happari wala ko ɗum jinnoɗa ka mayde happari ɗo joni koreji jam fof gaari ɗo to debbo ma woni to debbo ma woni kuurude paɗa solo debbo mi yalti yeehi jamma yeehi ñalawma yeehi nangue hoore jottako ɗum ɗon noon mi natti wawde muñde ɗum ko min muñatno mi natti wawde muñde ɗum eyyi joni ko jiɗɗa mi rokkuma dande ma mi serma te mi serima ni d' abord den way mi serima ka tout simplement debbo kalisaji ka tout simplement debbo joni te debbo fof ko an ɓuuri jasde ni an wona debbo eyyi joni sa fayi wiiɗa séri kam jim ko keɗoɗa ham moƴƴi e haala ko jaabede abou kalisaji wiide mi serima min de so wonno placement mbiyata noon nde sa renayi ko an waloyde mbedda mi nanani abou kalisaji nde ganduɗa komi debbo min ɓuuri wonde debbo taade min ɓuurma hoore ɓurɗa hoore ɗum fof so ɓenni taade mbiɗa séri kam mi waɗi seedeji hayso ala mi serima a séri kam min hayso seeɗa wodana yettat gallo jaɓɓi mi jaɓi aɗa ko ñimi holludema hoɗon immini ako paranoɗoma hande ko an wala hande yalade boowal hay karawa dañata nayi ko jiyatmi ɗo heɗen haala ma ɗum ɗo ko kayit galle o woni ɗo kayit galle heɗen haala makko mabata aɗa wayno gonɗo e décembre ko aɗa ko ñimɓe wiɗen kayit galle ma woni ɗo ko inde ma wonno wonti Rougui Mamadou Sow Pulo Jeeri ko an fayat boowal o natti galle ma masala ha jinno waddude ma yiɗa masala ha noon gasi manda ko valise gadduɗa ɗo manda ko siwo manda ko fam nannoɗa cunci ma gasi sa yiɗa jam koɗa oɗo mbaɗe huuɗo o faya boowal ko fenade yata fenade yata wona guelɗa mi anda ko bamma mi anda ko greffier en chef mi anda ko mamma mi anda ko wonduma kanko waɗama nde ɗo fenade kala ko jungo waɗi jungo no firtude hamme mo ni ha tourne ha boowal ici c'est ma maison c'est fini wona la ilaha ici c'est maison hébroni c'est des millions ɗo ko warñede mum ɗo c'est des millions entier con c'est ka ponnom Allah bonni sa yetti galle o ko tiro yisi male ɗum ɗon gallema an saneɗo ponɗom Allah bonni oy heege morma ƴa a sikki nde ɗo fenande ya o galle o mi yetta galle o an keɓaɗo yajoro gonɗa kila hirde yajoro galle ko galle ala ko mbalɗa mi heɓa galle o walla mi wonma e leydi mi yaɓa woni mi nattin ɗo hena kayit wawa yaade or belɗo fof gaɗa babiraguel ma onon vous êtes voleur ñande galle moon ko wuyɓe meeɓe ay oɗo ceerno mum tirande dirteteɗo fof kawɗo tiri touré no filam tan ne ƴakka mbeɗa sikka ko yidde hande yaltiri sikkade sa yiɗo mbaɗi ni tan hande ɓerde men ko Allah addi ko tan noon wiɗi o rendiri kam e banda men o serdi kam e mbiya o sendi kam mo ganduɗa mi nanguirani ɗum yitere nawliw nanguiraɗe mi yitere nawliw komin miñiraɗo e mumiraɗo rewino hayso neɗɗo arnone haala ko boni e gallemen min daroto min dato min batte mum kono mo Allah wi so ari bonna ɗo hay goto wawa falade kono wallahi to gonɓe ɗo koye nimsa mawɗo juuɗi ɓe wawa salanade ko kalɗa ko saabu min ko gaccam ni hoddi toon ko deɓi toon ene tette en ne waɗanimi gacci kono sa yeehi ha rokki andude to faaɗa artoto mumina ho deɓi toon ko ɓurana en ma wonanam gaccini gacco gonmi ɗo gacci gonɗuɓe e nimsa mo joddimo rayyude kono wona anjiɓe hodde kadi hayso ko joni joni eɗen mbawi yade ala hay caɗele goto mi weltima saabu mboɗo wawno arde kolla ham yeeso wongo walla kolla ham image goɗɗo kono a waɗani ɗum joni kay mino so futuro ɓenni inchallah mami arɗo e jeen harno saabu hande faari bari ni ɓuuri jaggudem par ce que mo anditiride tete nde fof ko ceerno tiri ɗum neɗɗo noon sa wi aɗa itta ko Allah waɗi a mayat gacca ko Allah waɗi saabu hakkude ma e faari bari no Allah waɗi ɗon joni noon min mbeɗa miya janggo noon kiyiɗe noon so Allah jaaɓi par ce que holto potmi rewde ɗo ko ɗum tan tagui mbawa yaade joni kono mami arɗo so Allah jaaɓi yimɓe jaara sadde jaaɓi mi jarama inchallah eyo mi salmini jarama fanɓe doucement
galle oɗo o sigi noon jaltere mo wona de o bowal mbalta ni tan galle wonti galle mi jeeri faati wala wona gonga aɗa ko woni haalaka ab kalisaji holko woni haalaka gueɗe ko ɗiɗi ay ɗo wona Fouta ala masala ha de ɗo ko Dakar tawon aɗa ɗum Dakar après yeɗo jalta gallo walla mi nodda police jaltinma e gacci suwa ɗo ma ngulla mi yaltani yaltir noon masala ha mi yaltani hande mi yaltani jango mi yaltani ɓawo jango jaltu gallo mami police gonga kay gonga wallahi nde wonno kono yimɓe bonɓe ganduɗon ko laamu ganduɗon ko rendinde ganduɗon ko jibde ganduɗon ko fenade tarkata markata wawa hodde ab kalisaji yaltu galla moye laafiyel ma nguel gueɗe tallude nguel e leydi yaltu gallo hay somi yalti netti yidde yidemo ɗo yaltu gallo hay somi yalti gallo gallo wona galle ma gallo ko gallo eyyi ɓen galle ma o galla kadi yettata so o natti kalisaji hande andi est ce que aɗa jogui yetton ni wowal ɓenni hay bagage ma moom tollirande miro ngal heewani ya ɓenni sa tolniri bagage gartowo police komi kelli fa o galla o hasimi mayya famimami galle komi gartowo o galle ko gallo o galle hasimi mayya artara e makko te noon ma Allah ñaaw hakkude meɗen Allah ñaawi hakkude men te ko adi fof paama ɗo a wona min ija min miyata galle kewaɗo ledda imata ko pour ɗum min dennirtoɗo ɓe gengnoɗo ha waala weeta e d' accord ya tu vivra vera yiman ma kam kalisa a yalti galle a yalti galle a yalti ala ko ñaƴere heño hani kilom lawaɗo heño ya bowal yow yata mbalɗam nawat morceauji berta nani kam atta cakkoto mbalɗa ɗo hande ɗo kam wona Fouta tout passe dans l'espace mais toujours le souvenir dans l'espace dans lawol ɗo woni wadde jiita bonani an haydara waɗa haydara waɗani wallay ko min ab kalisaji door kono noon tu vivra vera mi ɗaccanama e galle an tu ne vas pas vivre longtemps ya hankadi gandal ma gasi galle ko gallam galle ko gallam ya gasi hankadi gasi a gasni ɗo fin yeehi kon woɗɗani oɗa ya woto jiita bonani andi kay woto jiita bonani an ab kalisaji an oɗo banno jullaji puuɗe dow muɗum garɗo foof daara abou kalisaji hol min no koddirami oɗo o ko ni tan wawi wonde battane makko o galle ko min guernotoɗo so Allah jaaɓi ɗo wona place ma ara han to beelami foof beddongal Dakar beddongal Tambacounda ici c'est ma maison natti galle abou kalisaji han kadi wonti galle Rougui kalisaji